Wimini wamini Donko John Alboni Awasudu ko fadi wo Yo gerto hebu tunka jora Baiko dongal nea Mi ebi ko mi wolata Mi ebi ko mi pankata Kono emba mi dowe mi hande Nebata wonta ande Mi yi ko be wata hande Hari bawo do dunko ande Jombugol jonnita Tubugol murtangol Nyawlagol luttira Ma yennugol mawbebe Ma hirsugol modi mum Ma lancugol cuuɗiɗi Hari bawo do ɗum alano Wimini wamini Donko John Alboni Awasudu ko fadi wo Yo gerto hebu tunka jora Baiko dongal nea Mi ebi ko mi wolata Mi ebi ko mi pankata Kono emba mi dowe mi hande Nebata wonta ande Mi yi ko be wata hande Hari bawo do dunko ande Jombugol jonnita Tubugol murtangol Nyawlagol luttira Ma yennugol mawbebe Ma hirsugol modi mum Ma lancugol cuuɗiɗi Hari bawo do ɗum alano Assalamu alaikum musidɓe wonɓe dalde Diama TV mi salmini on mi landi ke siɗon e jang mimmiɗo e jang hande kadi le 25 janvier 2023 hiɗen ka nder studio Diama TV ɗo e Wakam cité ensemble mi salmini neraɓe babiraɓe kotiraɓe jajiraɓe mi salmini yayiraɓe bappiraɓe kawraɓe e salmini nene mawɗo e yaye en salmini kala mo andanɗa hoorema no selli nawnuɓe ngalla jetna ɓewre jam moƴƴere sokaɓe ngalla ɓe yaltu kaɓe soka ɗo ngara ɓe wattali ko sokkiɓe ko marɓe golle ɓen yoɓe robto patron ji ɗi ɓe tan ɓe mbuɗɗimɓe alaka golle ɓe yalla okkorɓe golle moƴƴe hara kadi kakaɓe heɓata tawana gollugol tun hara heɓotako si ɗum wi ɗon mi antini on émission men hande ko émission la Guinée hande e alarba français ɓe ginna mercredi hara mi salmini on goto kala inde mum nden yetto mum nden tarduma komi taddi on kadi haray miɗo yaafini moƴƴa par ce que eɗon andi ko noon programme ji ɗin parfois haray ɗaka lawol parfois kadi haray alaka lawol donc eɗon andi kadi lan andi min kadi la wi on hiɗen mari invité morana ɓerɗa hoorema no duwa arde ɗo e wino laay original kañuma e hawa bari hawa diallo bennetali donc hay goto maɓɓe taw hewtali kono noon ko laaɓi a laaɓi kon en heeɓi nouvelle laay original himo ka lawol himo arde inchallah so hewti e wawamo feƴƴinde kankadi eɓe wondi ɓen inchallah donc mi salmini on goto kala inde mum nden hettoɓe nden ka émission la Guinée ɗo gan noon la Guinée ko Guinée fop inna wona o ma o si tawi woni seeɗa en artay e débat men welɗo kadi mo wowɗen wadde enen e Djidje Bouba émission la Guinée ɗo e Diama TV e Wakam manque régie ndare sen heɓay taw clip goto arten
Ombenda de Diama TV enenge Dj Bouba lo e Wakam Cité Assemblée. On a ni ko Binta Wolikong Binet Mali tawi da yidi yimbe maben na ya yidu ko metta be kon kambe kan sibe yidu ma na be yidu ko metta ma kon rebendo salminen kalmo ko winda jabo salminen kadi Aliou Barji kanko e sonna makko en salmini kadi wono Alpha do Dijo Wakam kanyuma jang wuri kinda mi salminiom mi salmina do wono Adama Sila Silla depuis Almadine kanyuma Saibotu mi salmina do kadi wono Aisata Silla en salmini wono Yero Lenge wala sonna mako e mi salmina kadi wono Cerno Labandiang e sonna mako be mi salmina do kadi e kala wondo connectade nder Diama TV en salmini be Geltape en salmini be Medina en salmini wombe Robos Niachokel en salmini kadi do be Koloban en salmini be Fass salmini be Grand Dakar e Aslem salmini be Sacré-Cœur Diopol e be Krak salmini be Grand Yoff salmini be Niantali Benetali salminen be Castor salmini kadi be Point 1 salminen be Wakam Mermoz salminen be Ngor Yoff Parcelle Guédiawaye salminen do be wombe do ha ka balie si tawini en inni en kontay haray no satti donc musidɓe o yi piiji ko woni e feƴƴide fewndo e nder leydi ka wonɗen ɗo ko par ce que e de balde yino mbesa siji no feƴƴa pour ɗi accident ji wonɗi e wadde ka leydi ɗo accident ji ɗi noon wona ka leydi ɗo to woni dogude accident ji ɗi no dogude partout dans le monde presque sa darde ñande o ñande yeyi accident hulɓiniɗo waɗɗo joni noon min ko ɗum woni yewde no woodi yaltinoɓe ɗo fokkiti ka men ɓe lorri ka lawol moƴƴa ko feƴƴi ko kadi mi wolno mais mi arta e mum kadi par ce que ko ɗum waɗi ko fi mon onon wonɓe ɗo ɓen walla fi men enen wonɓe ɗo ɓen wonɗe waɗande émission on si andi sa wadde émission il faut jonna yimɓe ko ganduɗa hoore maɓɓe siɓe jooɗike e ɗum ɗon ɓe wawa ɗum mijitade joni hono mi faala yewde e accident waɗi ɓe inni ko probléme porte bagage woni waɗi ha accident ji ɗi waɗi porte bagage ji ɗin oui ko ɗum waɗi mais ko bagage ji ɗin waɗi ha auto je ɗen no yande joni honɗum woni wiide onon immotoɓe ɗo hoota ka men est ce qu'on famille si ɗo yaade min nalta na bagage kono bagage ɗin ɗuyten ɗi no farela on naɓiri sodiri bagage ma on kono ƴettodiren feere no bagage ji ɗi nattirte noon honno mi fa ala wiide o gandi julaɓe fo wiitiɓe ko jula ɓe yeeye ɓen fo bagage ji maɓɓe ɗin si ɓe soodi marchandise maɓɓe ɓe sotta on koye camion ɓe woni mo charsude camion accaɓe ɗo ko yata 2 jours ngal yaha ka 3e jour kamɓe kadi ɓe kita ɗo woɓɓe ɓe yaha hewdoya camion on woɓɓe camion on atto ɗum woɓɓe atto camion on mais en tout cas do naka bagage o won ɗon na ɗo mi woni yaade ko ɗum waɗi ko sifa ɗi accident ji wonde wadde woɓɓe ko ɗum woni e dogde o faami ka an o yaha landon noon ko haaji kon goɗɗo ko geri wo o wawata ɗum dadde mais kono no ɓuri moƴƴude an kadi piiji goɗɗi go moƴƴɗa ɗi Allah walla ma e hoore ɗum kono ɗum waɗi simi wi ɗum eɗo gandi enen ɗo fof ala mo Allah lanɗo waɗana arxe kono ko sa jooɗiki ka suudu ma bimbi tum e kikiɗe jemma ñalol ma yalta min naale arxe tawatama ɗon de kono a tawa himo fanɗi on faami ka donc honno mi faala wiide ko yen ɗuytu no wonɗen e voyage de noon enen e bagage ji men ɗin joni kon to mi woni arde na e commerçant ɓen ko ɓe wonɓe hodda e bagage mum a ari ɗo a heeɓi 7 ans 8 ans walla 3 ans walla 2 ans an andi sasi ko ennan sande panno allalam no uttirma arxe on noon woɓɓe no arde waɗa ɗo duuɓi 10 woɓɓe ana waɗa lebbi 10 woɓɓe ana waɗa lebbi 5 hara Allah no uttaniɓe arkise woɓɓe ara tun yontere wotere hara Allah non no uttaniɓe arkise ɗum ɗon ko ka Allah woni joni noon ko ɗum mi faala on wiide e ɗin ko mi konti ko fof no Allah okkorinma bagage ma on fof ndaari méthode no yaara honto woni méthode ɗon méthode mum faala wiide on hiɗa jogii bagage ji 6 walla 7 walla 8 walla 10
hida miji da akata Dakar sa yahay ayada e majji solution jino wodi locataire be wombe yaade araben chaque voyage ça décide par exemple fin de mois février a hotay taw bagage on acca doa kama cude do walu chaque voyage lundi kala lundi wala jeudi kala jeudi naba bagage ji didi wala bagage ngoto locataire jo maon on atta norma inna mo naba nan dum do marana lanka magasin ma ha mi hewta sago sa wadi do laawi tati kana bol e yaade andi ko bagage gi sappo jogida bagage sappo sa nabi di voyage jowi ko de bagage nabi da di yahay di hewta ya di habboma so ari ko sac de voyage ma on tout ambar ko to da ya e famu dika sac de voyage ma on tout mais ko wonen tampinde pardon wona sonna ben wona modi bo sonna ben ko kambe dido mi se itata gorko mi wata debbo mi ta debbo mi acca gorko si be nguma hotay bagage ko jogi ko dajelu mobidira fu wadira di detail seda di hotira seda dabbon ka moron di ha nyando hewtuyi so hewti o yaala bagage makko o adda ka makko nattugol bagage fop yaadda e kanko nene bobo wobbe han jogi wono bibbe tato wobbe han jogi wono bibbe nayo wobbe jogi bibbe dido wobbe ko biddo goto wobbe sa ara e biddo goto kono sonja si ari sonja si tawi woni o ari mo biddo goto mo bibbe tato be bibbe sappo be fo mabbe ko sonja woni be ene encaisse on fami ka ko buri moddude ko haray ko en daaru solution ngara e goto sonja ki ka yawgol natto bagage mon on détail par détail sa natiri détail ka hotu go be ngol la sonjota ko mais ça wadra non on sonjoto parce que conti par exemple nyande hotanden ittugol bagage on nammo taw ka garage ko frais goddo go yittula kan jetta bibbe ben e nene mabbe ko auto goddo go ko frais goddo go hewto ya bagage on auto ka jawta don pour yogo Guinée ko frais goddo go si bibbe ben don e nene mun kadi ara joni non o tournage mo wi mada fop ko frais goy kono ko frais mananda hore ma ko musudo e frais mo musa bagage di sa poste woni ko guluji noga yobata exemple chaque voyage kala anabi bagage hash ko dim budi wonda yobde mena di guluji noga yo fop ndo wotre wonda jettude nabita sa nabi guluji didi arto yo nabi guluji didi arto yo nabi guluji didi nde benguma no yahoya andi o somda yaltini mo meta o musatama ndo wotre hara o musta comme no musita nyande be yatna ndo fo ndo wotre donc go musita comme no musita ndo wotre sa jetti guluji nogay passe bagage guluji sappo joyi passe benguma e bibbe ben hara ko be nyamata ko ngarali ina gotu jon non din don fo awadi de ha pari yetta be no yowa ka auto ya la dandude ko buri musde ko asida ngon wada si bibbe mai ko musse ndigo si be mu mai ko musse ndigo bagage si lutti ko musse ndigo parce que no wodi wobbe kay kadi ko nyande wobbe feci wo ko ne nyande be jalata wobbe si accident wadi be ari be tawi ko accident grave wadi ino furoji no wali ino nambe no wali hande kadi ben don bombe wona fi dum do woni haaju mabbe ko fi bagage ko ben no ngaddori ko lumbe hilni pour ko be jetta be naba jollo ayna mbudi madi hina be nguma hina bi be hina bagage est ce que ara organiser ki mi wona ni no non
parce que woɓɓe innayi o wolay mais o anda ko Allah haaji konko ɗum non min andi ko Allah haaji konko ɗum ɗon wata wonde mais ça organise ke Allah ulanɗo no wawma sowde piiji goɗɗi goo Allah ulanɗo no wawma sowde e piiji goɗɗi goo e hoore wakkilare ma nden e organisation ma o calculi ko mindumo ka naɓirgo bagage ma ɗin seeɗa seeɗa naɓiraɗi seeɗa seeɗa e ƴettugo bagage on fof naɓidamo nde wotere e ɓiɓɓe ma ɓen siko solution hana na taw ko ennugol ko accident a faami naka accident joni awa frais mo watta o frais o fof ko frais goy kono sa innama ɗo joni exemple ko sotte guluji sappo hiɗa jogui guluji sappo ɓeynima ɗum ko guluji sappo kono addu mbuɗi wuɗure chaque fin de mois sa joni miɗon mbuɗi wuɗure ɓe jonnima bagage on chaque fin de mois ɗo joni ɓe mbuɗi wuɗure andi ɗa mari ɗiɗa ha joni ɗi waali mais no gasa ɗo yo fin de mois o garoy haray mbuɗi wuɗure goo heɓike hara na ɗiɗi programme ɗa a andata par ce que ɗiɗa si yehi tun wuɗure goo si arti tun a rempli no wawi wonde Allah lanɗo wallama programme o ene ɓay joni ono organise accumi wallamo tuma nde wuɗure a yehi o nde a wuɗure arta tuma nde wuɗure yehi o nde a wuɗure arta a faami ka ɗum ko solution mais sa ƴetti fof a muuɓi nde wotere a waɗi e auto tarduma auto no ɗon on faami ka par ce que no woodi woɓɓe araɗa hoore ma kadi accanomi hakke ɓe natta ɓe wuro nden hara ko yer pettu woodi hara na salare maɓɓe ko angal ngal waɗi yo noon sa ndaari yer pettu ma on a ndaari ɓe wuro ma nden a ndaari tampere ko wonɗa ko a mooɓi ɗum ɗo fof a waɗi a yolli auto a naɓi yehi hay lawol paani hara na accident de paana tawa hina ñamete hina ɓe yiltoto hina Allah yahay tawaɓe na lora o kago noon donc ara musidɓe o yafode de par ce que ko mi woni yewtide ko fiyen famodir mo bemen anda ka woni wo kanko duwa ƴedde responsabilité no duwa wurirde noon min noon mi wawa o faami mi wolay tun ko ari ka hakkilanɗen pour enen fof yo waw ndaaro tawɗo wawi hutodirde wo o hutora kala wawɗo hutorde o hutora so daari sodoɓe galleji walla sodoɓe terrain walla piiji goɗɗi goo ɓe yettoma terrain ɗo guluji sappo guluji walla ko million ji 3 walla 4 mi soodi ɗi mais tawa si ɓe yettike mano ɓe contiri ɓe soodiri ɗin noon a tawa hiɗa welti hay si ɓe innima ko million nogay si tawi woni ka sodo million nogay chaque fin de mois ka jono guluji sappo ha ñande mbuɗin timmi hendoɗa terrain ma on golla a tawa no moƴƴi mais anti wallingol ɗo million sappo yaltina nde fop nde wotere sooda way marɓe ɓe no wawi ɗum wadde kono ko économie molnaɗo watta ɗum débrouillé o watta donc so yimi ardi ɗon ko pour yon andu golla ko goɗɗo watta imo duwa calcul de miijito moƴƴa natirgal e yartirgal joni noon ko watten yahen ka rési ndara sen heɓa clip goɗɗo goo hawrata e dande hettike seeɗa miɗo hiwro on weltike Ko ani nimbi kodi bolle no soppude woɓɓe goo
fige la marege music ari fige alaji asansi yo mi no salmine ndari ala vela anga vela ko veli du mota ko alla ko veli ko yo du moduta baba are fige Senegal Gambia are fige Mali Bamako men aron fige ngoy are fige Fulbe Côte d'Ivoire are fige hotel la Guinée Cameroun ko futa jalo veli ya de jema Fulbe andi yiri na fenande ko mo yida ka o anda ta dumbe igol na yurmi igol vela ya du jema jaka aduna ko jike jabata mi futa wala direct way musidɓe wonɓe dalde Diama TV mi samini on goto kala inde mum nden e yettore mum nden haray ko ɗi tigi woni ni no mi yaranno laayi original o hewti joni kanko kadi kono mi woni noon eɗon andi tarduma si ari mo be ko wontiri imo wawi tarde min mi hoora waɗo émission o mi tardu kanko invita ɗon kadi o tardi haray ko min tori ko yaafuye haray original laayi o hewti ɗo joni ko watten ko salmodirgolle makko par ce que ko sikki tun ko 20 et quelques minutes hetti émission mo watten on par ce que eɗen jogui ɗo 35 minutes 22 heures haray mi sikki tun ko 25 minutes heddiɗe mais hiɗe wawi débri ɗo eɗen e makko wawi yewde ko yetten ko heña pour jama on fama laayi original assalamu aleykum. Waleykum salam DJ. Marsude. Jantunde tude Allah. Inde ben mawɓe ɓen balɓe fayɓe fone jang. Jantun alhamdulillah boy. Ok. Laayi mino faala ya présento parce que jama on ɓayata abino wolanamen inde laayi ko on to laayi woni ka maɓɓe on ɗo woni golle laayi présenta direct quoi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Haray ko min lay original pay ko mon kon kadi jeya kon Center City kadi jodi do Sénégal no wiye artiste kadi no wiye Abdoulaye Ba indenen tigi tigi. Ok laayi Center tigi woni kamo laayi ko honɗum woni golle makko ɗen à part la musique. À part musique on lay ko chauffeur. Chauffeur do Guinée wala do chauffeur bis transport urbain Sénégal on quoi. Ok lay avant musique on ko honno fuɗɗoɗa fi musique men Allah. Musique on tigi ɓuri jokkude musique on seeɗa kono tawi faydi ɗum annayi par ce que mi fuɗɗino depuis la Guinée minen e masika en ko minen wonno pay koy tigi tigi a yaari noon ha min ardi Sénégal ɗo e min ardi kadi e général Fousa kan kadi ka groupe tango wonno min waddi ɗo seeɗa après wacci men ɗo yeehi on tigi continue ha joni découragaki kono ko 2017 mi décidi mi waɗa carrière solo en simple. Ok laayi original musique 2017 déjà waɗugo musique mais laayi explique ɗi men musique ko nanguɗa ko ka famille est ce que a taw musique walla ko an créé musique ka famille halani men ɗum ɗon. Musique on ka famille dije ɗum ɗon haray ko min yira woni ka nene woni ka baba. Musique on haray ko min yira quoi. ko honɗo wurdiɗa e maɓɓe ka famille nene baba fo hay goto waɗo musique ala an ko no waɗa wurdiɗa e maɓɓe ɗon. Andi goto be e ko faala kon goto be ko yiɗi kon quoi goto be faale mum on quoi si ɓe ndaari ɓe avant ɓe sattinno moƴƴa ɓe sattinno moƴƴa surtout ma kawraɓe am ɓen sattuno e maɓɓe muuse e maɓɓe kadi moƴƴa e kono ɓawi ɓe ndaari ɓe tawi hi ko ɗum ɗon woni e hakkille maɗen a wujja a jatta a fena a yeeya duro a wawra goɗɗo a tawa ɗum ɗon kadi haray no ɓuri welde nande kadi quoi. mais
kawra même uri sattinde quoi mais côté ka gorol don côté ka gorol woni bappinaɓe baba mawɗo andi bonno fawde ɓay minnata meɗen wondi à 100% ko kawraɓe mi ɓuuri wondude mum ko ɗum noon ɓeyɗa ko si tawi woni min yewti téléphone ɓeyni baba ko no wonɗa wadde min ni miɗo faala wadde hunde kaari ɓe sattina seeɗa kono mi wirmano si ɓe daari ɓe tawi pay kunkun ko ɗum ɗo hakkille makko woni mum ɓay haray nayon inno o waɗata ɗum ɗon ñande goo wona ya délinquant haray kadi ko enen watno sabu o woni ɗum ɗon quoi kala délinquant on ala e hoore amen quoi ok lay joni noon e nder musique on ko musique hondu wonɗa wadde rap mamaya no lay noon ko polyvalent fewndo dancehall reggae rap on e mamaya on fof bon lay la fala mbuudi la fala mbuudi mi anda a fala mbuudi walla a yiɗu hebde mbuuɗi ŋeña c'est que affaire on joni waɗi développé quoi sa ndaari joni ko afro on woni ɗumannade fewde afrobeat voilà tu vois e joni noon menen avant law hari ko rap on men watta joni noon fur et à mesure no affaire on woni yarde noon ko noon kadi dévoluir pata ko heddi kon ko noon kadi ɓurtata heɓirde expérience ko heddi kon kadi quoi ok joni noon lay haalani men réellement lay ko honno fuɗɗori musique ko hombo heɗi ha musique are ɓerde makko ha tawi yo yiɗu waɗugol musique walla ko honno lay fuɗɗori musique way lay mom mi heddoto ɗuɗuɓe surtout Eli Kamano surtout Eli Kamano siko Sénégal ɗo min nayi ko Gaston parce que rapon faydi sa komi ɓuri ƴettude rapon kon ko Gaston mais fur et à mesure inspiration on ko Eli Kamano kareke donc mamaya on faydi ɗum noon ko techniquement on to watama jonude ɗum par ce que artiste jo a duwa ka basade e instrumental goto tum tigi a duwa ka basade e instrumental goto tum par ce que a wawi jentade oɗo jentuɗa oɗo l'essentiel artiste ɗa duwa jentade musique à 100% par ce que no woodi son be e technique mum te instrumental be kadi e idée mo wawatama addande e instrumental be kadi e flow mo wawata addude ɗa wawi ƴettude ɗo instrumental jentoɗamo espiroɗa e makko jonnama piiji buy après yaha créena hoorema mais koko technique mo ƴettuɗa ɗa on ko on wonɗa wattoyde ɗa on wonɗa appliquedeɗa quoi ok joni mi faala ande lay texte ɗiɗi wonɗa yimɗe ɗin ko wonde mitanade hoorema winda walla ɗa woddi walla hoorema ko windanayi ma yeeya ma walla okkama pour ko yimata kon lay mom ala pour l'instant ni mom ala windowo ko min simple ko inspiration an hoore an tumi woni gollirde ka bindol ɗon on mi lay ala inno darotoɗo wiya hi lay ko mi windanimo ɗum ɗo ok donc joni ko a windanta hoore ma quoi ko mi windanta hoore an ko min répétition ko min naɓata hoore an ko min yanta hoore an studio ko studio ɗa wawi nude woday ɓe yaaduɗa fi honno wata hoolo hoore ma kadi ha ɓurta par ce que tagaɗo timmata ko ɗo wawi yaade goɗɗi ɗin ɗumannoɗa wara no waɗi erreur ɗo ya inno arti ka suuda jentike a yi erreur on haɗa woni trop tard joni noon en même temps ɗa wawi régilde affaire on to sa yaadi eɓe tañƴineɗa hi simi yaadi e ɓeɗo mi wawa heɓoyde komi faala ko ok laayi ko kanko woni wadde taxi makko ɗin kanko windanta hoore makko répétition kanko waɗanta hoore makko répétition mais laayi c'est ngari ka côté ménage est ce que laayi no mari ménageur laayi ménageur on ɗum noon kaka fans club a on minnata quoi koko ɗon on ko fans club a on jogui on partie ɗon fop woni ka ménageur woni ka production
Ah, donc o kambe woni mélange de en même temps produire kambe woni produit sude. Ah bon? Parce que gonga bea ko tambi do mawo tambiti do mawo ko on don tambi ma ko. OK. Joni non kambe fans club on. Similanda ma hande hombo woni ménagère ngam yetoma kaka fans club woni. Ouais. Parce que quand dum on faut ko kambe woni wadde. Kambe woni gère de quoi? Kambe woni gère de rôle cini fop kala ko inete équipe artiste jo ko kambe jogi. Mais lay yaltini album wala lay meda yaltini album to? Yaltina album to. No problème wadi artiste be joni be yaltinta album ko single ji rek wala problème mardo ngi album? No andi album da wayi yaltinde do single goto heba makko buri ko heba no da album. Ah bon? Parce que ça calcule hande album meta gollude. Ouais. A fami kono faydi a gollude single son goto golla Muhammad jetta mo wada video labudo mardo qualité yaltina mo wada promotion makko no burata ma yawde yaltinde sa inni ko album wonda préparé. OK. Parce que hande artiste on sa ndari ko wono par exemple sa jetti Sidiki Diabaté mon antinde. Ouais. N'est-ce pas? Ouais. Kono est-ce que mo mari album? Non. Ko maji rek batu nanta dum rek Sayfon. Ko de balle do yaltini album. Ouais. Tati même chose. Ouais. Viviane ko onde way yaltinde album. Ouais. Hein? Ko dum woni affaire on quoi. OK. Donc dans le on anticipe on dalo on tay joni yaltingol album de un ko perdre du temps, non. De deux ko perdre de financement parce que la wa yaltinde 8 titres mais tawa ende 8 titres ko son goto wonton cartonné cartonné do wala hada ko son goto wawda makko wadde video. OK. Te hande ko video on nabatama don son audio on simple wata ma nabude don. Wallahi. Parce que ko video on woni l'essentiel on. Jaaw mais yewtuno do ménager jo sayfono. Mais jori woni lan lay minina woni ta inno a gollay album wala mistake. Ouais. Eto golla sommo golluda wo yaltina wada mo video yaltina. OK. Lay gollu son mo golda o da mo album lay ko so di jël mari fendo. Fendo ni la mari 8 ou 12. 8 ou 12 sons. Te la mari goddo doado yaltude 3 février. 3 février. Inshallah. Lay ko combien de clips jogi? Non, clip mom ko goto petmi wadi. Taw. Avec 12 titres. Fi tournage deuxième clip on quoi. Pour deuxième clip on quoi. Donc clip on ko plar wonda yimde wala ko olofu wala ko français ko hondu woni langue bo wonda yimde sonji madi. Mingo mom dum non kadi fo no ton français no ton pulal no ton olof no ton soso no ton. OK. Lay producteur manager ko fans club ando président fans club o ngara. andi ko dum wadi parce que hay vice président no dano o wilan ko honno ko antun yada min ko an wala porte parole on dono yada parce que président o alaga min mi famali say woni ko min tumbe soholi wala say woni ko min e goddo parce que dum non en yewtali mais lay ouais de mari invitation ka télé. C'est vrai. Au plupart artistes invitama ko buri ko wobbe be yaday e producteur jo mabbe tay woni ko temps production be woni voilà si ko temps production woni ko temps production woni be yada producteur do manna mais bo si tay woni ko invitation surprise be yaday ka de manager mabbe. Parce que manager on no way kanko kadi wa joueur depuis du bouton si dum no ngala France club sino wodi ça mo existe artiste on ko yata fo o yada kadi
président fans club parce que wala do ni hande président fans club ma mais andamo mais no façon no yoti da do ni mo gère kola da horma ko 2 postes au série à la fois wala 3 postes parce que woni président fans club en même temps ko kanko gère mélangeon gère kadi production est-ce que fami donc dum ko hore mola nande wawi do jogade est-ce que fami fans club ma no wuri da mabbe condition jondi be jonnuma di ananda hore ma wata di tegutude kambe kadi jonda be di be wata tegutude donc fans club on mi do jonni be respect taw parce que mi da yewti wonde ma kala invito o lay original ko kanko e kambe makko mardi yewtere wona lay original e on tigi dum non taw première chose parce que donc mia donc rôle ménagère première chose on si ari kadi ka deuxième chose min lay mi arata min nabe odo no fala lan invitude e gebe hara on don par exemple on anda farin fans club on o hendo contactant la way mo jonno de numéro président ou vice président min na noddo do yewti don be yewti da kambe so be yewti di ton be fotti haray ko kambe yewti fotti mais min lay original mi yaata kambe fans club on be dakorali ok lay parfois noir angal famondirgol hakkunde yimbe gollidobe lay original ko kona kri njandi exemple ko amerta don tout lay original ko kona kri njandi mais lay original ko Sénégal o buri wadde développer ka musique hande mo welduno da Conakry jandu don naddu don ka koyen jude don ballon waddon piji buy wala ta do lay original himo sokoli lay original si tay woni ray original innimo ko tuma yidda e fans club on si wa hundde est-ce que welay mo wala kono yidda do dongon ko affaire réaction parce que réaction et golle ça fait deux fewndo ni Guinée ton mi do huwondirde ton e ménagère be mi do huwondirde ton e artiste be do wodi fewndo ni artiste be wombe ton fala be arde do hara koy kongol lambe ari kono dum koy kongol fans club famille dès que une relation on ko mingi mabbe mardi relation mais ka côté déplacement mabbe si aroyi koy de côté fans club ok no mi famille donc hande question ma onda ko dum minuma ko golle et relation ça fait deux ta oda o armo fala men yido si on hen mo jogi contact an bay haray mo jogi contact an so ari o noddi lan lay mi ari de Dakar lan nokkel kari si la maritan la waya de déplacer o ya tawyam mais yida si mo maritan mo waya arde déplacer o ara mais yida ça y a pas souci ok contact on hakkude mon do wayi de yewton fi jon jalon relation wonno do avant o continue fi lay no fewndi ka fewndi do dun sansali la mais jono si ay hattay kanko on relation mo wonno bawo mo sansali himo fala kadi kanko e lay huwan mo huna nanda horma ko lay jokkon kanko mo yiddo mo fala do yo huwa mo donc kadi ko il faut dum kadi si tay woni ko côté musique on fala la yo wallitomo walla yo hollumo lawol dum kadi mi ala bafangal on baki woni artiste jo wondo do woni dimbo jangi ho non tigide jama on non no andi artiste be buy kadi no andi a fami parce que dimanche passé réunion ko kan wade réunion artiste on ko kan wadata a fami parce que Sénégal lo piji buyno do men artiste o meden mangini ko nu wadi sitay woni men udditay dame den quoi goto fu ko fala landade sa ari anda min lay original mi dandi minnete ko ni ngol do la wore weten
fi alako wata en feggo. Ouais. Ok, il n'y a pas de problème. Moussibé, on va de DJ Boubaka, émission La Guinée, la original, télémilé, Senta. Et on a ni ko woliko, et quand on Guinée ça, au foot, il y a de musique. So, on a 2017, musique macon, foot, il y a évolué au Sénégal. Konon, staff macon, on a woni fans club macon. Ko ben sarji ménage makon kambe sarsi production makon. Bon, ça fait rare parce que no wodi fans club buy ko tuma yaltinda sonji yaltinda ha hebda albonji hebda de clip a fami be wadano ma fans sabu a wadi vivre parce que andama wobbe utta don chorfum pour wadugol connaissance pour hebgol buzz est-ce que a famille mais là original il faut ngandi ko 2017 o fuddi wadde vivre non o fuddi ke parce que tolunku il faut bofkunku jore taw kun tojine si ko fuddo ka ok ngandi andi ko fuddondiri voilà jon non lay nder Sénégal bi fudda do est-ce que France Club ma medi créer do concert pour lay original. No, be wadali taw be nangi non. Le 11 mars. Ok. Inshallah. 11 mars odo. Inshallah. Ok. Donc hari be meda wadde kono be jetti date. Hari be meda wadde kono be jetti date. Le 11 mars inshallah. Ok. Yo Allah moƴƴi parce que kono golle den donc e Grand Yoff kadi. Grand Yoff kadi. Wodi naali goy kadi. Be wadi kadi nder Grand Yoff. Ko kay sadu no wala na kay sadu. Ko ka gendarmerie. Froyen. Ka gendarmerie. Ka nder gendarmerie ton ko parce que gonga we sa wadi ka sécurité on woni don. Haray ko burtugol asirangol jama. Mais non sida yaara don joni ka fondateur ka gendarmerie expliquangol iwo Dakar wala iwo ka Balié ko honno. C'était parce que comme que hibe bari ka Brios Dorela sari ha CTO ngal damal ka otoje den won kale lekko don ngal don damal are no udditi ko gendarme jo woni ka damal don sari o accete feƴƴa sikad ka damal janal auto jogida walla moto ka damal janal arata aray be tonana ma jandini donc ko face pharmacie ngon walla pharmacie non do mi sikki CTO sa feƴƴi CTO ok arde kasor way gendarmerie wonno ok on wondo don si tay woni ko khariyala walla natiri kasor ga sa ari ha école liban da way tournirde don jokka miro école liban on damal go kadi no don parce que ko dame tati damal go kay no don gendarme jo wondo don on sa ari o kete feƴƴa. Ok, y a pas de problème. Publicité on fout ka taw on yoba men pip parce que donc pip on ne wadde mais c'est pas grave hedjay hakkunde parce que il faut en kafu dum do ko nodduma c'est normal on tigi wola programme jumum goddi go et lay original et ndare say clip man wodi be tegana en jamo ndara be understand woni lay original ko original wala wala na original andi melen ko men yimata ko numa parce que ko gouvernement ngom me yanta kurata memude menen ko acca may ka régie Daddy B, my production. Yes, sire. Peace and love in Africa. Yes. Original. Ni jëlen gal bi dem. Bëgg dem outi. Te lepp mu ngi Afrique. Yes, mi halay do. Mi halay do. Mi halay do. Boyo mi halay do. Go be ni guy mi halay do. Mi halay do. Mi halay do. Boyo mi halay do. Go be ni guy. Hola lambe mombe Africa me wawa. Hola lambe mombe Africa me gain. Hola lambe mombe Africa me wawa. Hola lambe mombe Africa me gain. Joge to the morning, joge go the morning. Africa do.
dunga jangi againi gole hebotako hala neme ngonu wadi fi dunga jangi againi gole hebotako hala neme ngonu wadi fi du chamanga ngonu wadu dondu petrol ngonu wadu dondu ferron kadi ngonu wadu dondu oron kadi ngonu wadu dondu mi alaido mi alaidoni mi alaidoni boyo mi alaidoni ko fewni kay mi alaido mi alaido mi alaidoni boyo mi alaidoni ko fewni kay me taraki ambudi me taraki angalle bengoli tu me wala me taraki ambudi me taraki angalle bengoli tu me wala aidez-nous sauvez-nous on est tous africains aidez-nous on est tous africains aidez-nous sauvez-nous on est tous africains sauvez-nous on est tous africains on est tous fondés l'Union africaine c'est des hawa tous dans le complot jawdi kamede Diama TV misamini on goto kala inde mundeng yettor mundeng invité bengon ko lay original on nani morceau mako mo wadi clip on nani ko yewti kon ko lambe Afrique bengo yewti wona innugo ko lando Guinée wala yando Sénégal wala do ko Afrique c'est non no woli non population on landaki be galleji landaki be mbudi ko landibe ko be gollu pour génération wawa hebde ka wura. C'est vrai parce que génération si tay joni no wodi ka be dawa be gollo ya be arta piji buy no way wonde di wata wonde agression ji din si dudi ko angal fay ben ka dawata ton parce que si fay be njo jeego tumbodiri e galle tay ko goto ni gollo hetti ben fere ala be wada agression goddo woli pular hanki oni woy sa tawi mawbe sappo ka jodi mawbe sappo ka jodi atawa mawdo goto kala ko fandi fo mo jogi sagatabe sappo ko pulara wolde wo mawbe sappo sibe jodi ke hibe yudde ko fandi fo ben don wobbe mabbe atawa goto kala jogi fay sagatabe sappo si tay non ben sagatabe sappo be woni e der galle goto tay woni ko goto petti woni gollata konti ben sappo laabi sappo na temedere non e der temedere on non tay woni ko yimbe jodi gollobe ben tay ko sappo heddi ben ko no gollata capande jeenayon fop ala wondo golde be fiimay be yaray be wada piji din fu fere ala tabe wadu piji goddi go c'est vrai ko yimi kon c'est très important yo be wallu génération be heba ka be golla parce que jonno yiden don ina rewbe na worbe mu fop kala ka tawda gorko no dari atawa debbo no dari don kala ka tawda gorko no dari atawa debbo no dari don parce que mi voyage do min en personne mi yeyi do haka dowriri mi yeyi do haka men lagine mi yeyi ton ka carrière ji mabbe mi taway ko rewbe woni jasude gayde fusa kaaje mi jasa kaaje afami ay debbo no jogi marto mo 5 kg mo fella hayre jogi pic jogi pel sonnajo hein no wodre be wobbe to sako be hebata par nyallango gorko wata dum hebude ko nu waddum sonnajo mananda hoore ma no windi ko enen worben ko yangano be nyaama be dofto en be jodo mais woni kamen gollaka en gollanaka ko honno gollitte ara mo jani donc sen wi do mi arta e mon kadi accon hakke hide jogi communiqué goto mo duwaden fe'inde pour men enen Guinée ben fou mi salmini on goto kala inde munden e yettore munde mo be ka jodi haray e dimanche aro do ala o aro do Guinée ben fop hino tora fottugol grande mosquée wondo Medina on pour hondum pour wadugol sadaka wada du'a torare fi hondum fi di albalawji wonde wadde mana di accident ji wonde wadde e ko wonde nande no wodede hakkunde men li leydi do ko e piiji goddi go wonade wolede hite inna no arde haare don be tori kala pullo fuuta hettido yawgol yo on tigi wadu daneji peng o dabba kufunaru men du andranden ni du wattuda tumbe nawda ko pullo fuuta ndum woni puutoru ndum daneji wada puutoru yaha taweda torarne e sadakaji ndin donc mi répétana mi wattana on kande wotra ko e dimanche ala aro do
hare fop no nodda ka juma grande mosquée Dakar pour sadaka torare fiiɗi albalawji wonɗe wadde woni ɗi accident ji woni ko wona wolede ɗe dande fi hakkude men leydi e ko wona hiitede no arde yo wi yo Allah wopinan en ɗum si ɗum no waɗa yo taw hara enen awa en tawaka walla yo Allah ta ɗum waɗu ɓay ko ɗin ɗon ɗiɗi donc haray ko ɗum ɗon wonno komi feƴƴinan taw communiqué e arnoɗo ka télévision Diama TV ɗo en e dimanche inchallah jaaɓi onon e menen merci beaucoup voilà iwen ɗon arten e lay original o son tigi tigi min nani message mo waɗɗa on mais miɗen faala ya firta min ko honɗum e mettede heɓuɗa ha joɗɗa miijiɗa tawɗa il faut winda o son en même temps heɓuɗa courage yawgol studio gaynoɗa studio tawɗa il faut kadi waɗamo clip yaltina jama on nana audio on yiya message on way DJ piji ɗin no ɗuuɗi quoi parce que sa ndaari taw gogo a yiyey ɗo lamɓe Afrique ɓen ɗo ko toujours kamɓe ko nanirtaɓe ko Europe to laamiɓe européen ɓe laamiɓe quoi kamɓe enen population o jonna ɓe laamu ha para tawata hande kadi na population ko faala kon ɓe waɗata koko ɓeeto faala kon ko ɗum ɗon ɓe waɗata est ce que a faami haray no muusi ha ronki sa ndaari par exemple a fuɗɗoto premiére année janga ha terminal ndaara tawa ala ko waɗa goɗɗum ngol sina yahugol waɗa marchand ambulant duuɓi jelu tarduɗa ka école wallahi duuɓi jelu haray ɗa jooɗi ban a faami a heɓata a gaynata école heɓa diplôme ji maɗin fop waɗa heɓa profession ma o normal ɓe heɓa ndara tawa a heɓi ko poste ɗo wonda gollude te hino woodi ka golle no woodi ka golle gaynuɗo jangude wo normalement no woodi ka o heɓa hay si tawi woni o heɓata à 100% mais haray no woodi ka o fina o dawa tawata hin ɗum ɗo ko nafa jande makko nden jonni mo est ce que a faami Afrique ɗo ala koye ngala mais enen Afrique ɗo en duncitorta wallahi ko si ɓeeto ƴetti naɓi ɓe arta ɓe yeyita e enen carrément te hara ko enen jeeyi ndara noon tigi tigi on tuma haray hay ka ɗum ɗon gollete ɗon a yiyatamo men gollowo ton sakko fere wiya awa oɗo no gollude ton ko heɓata ɗo ko ngo naɓay ka maɓɓe a faami haray no muusi ha ɓurti aye nanga golle ka gollata ɗon ɓe tawama ɗon ɓe yetoma ɗon ɗeɗo golle ko ɓeeto jeyɗe comme par exemple ka wonden ɗo ka enen wo duwaɗen gollude wo ɓenna ko français ɓen ji ka tawa no muusi hakkude te muusi te a yata toon ɓenema ɗo ko africain ɓe jeydi ley ɗo ko ɗum won toon e kadi ɗo sa yaha ɗo yewɗa ɗo innoɗa a jangiɗo joniɗa yaade toon kadi ko kaydiji jeluɓe ɗaɓɓintama nde ñande tout woɓɓe no sonka ɗum ɗo kaydiji jelu hunnum e hunnum ɓe ɗaɓɓintama te kamɓe argol maɓɓe ɗo c'est facile hotugol maɓɓe c'est facile ɓe yettoma kadi goɗɗo wilan wo jaune kaɓe woni ɗo mi anda si ko Europe on est ce que Amérique walla ko honto on ni si goɗɗo mayiriɓe taƴalngol fure on billet taƴana 2 ou 3 personnes ko ɗowta fure on arta ɓurani ɓe yombande sodugol yenande e balangaro ko o surrite tonko ay ataway no muuse ka calculirɗa wo ataway ko mettende wallahi ko ɗum waɗi tawi hoore nden gonga ɓe hoore tawi ko il faut min yaltina seeɗa ko amen mara ko heddi kon kadi ok
gasi por le ngala musibe onani lay sifaji din di wawata gasude parce que ko no wadi ko artiste chaque fois hunden ko arta dum mabbe be inay be jotto be winda texte mabbe on ha be gayna be répéta mo ha o moƴƴa be fokkita studio et on répétition mais ka auto ndebe yaaka studio ko don kadi goddum arta e mabbe moƴƴano tawasi be hewti koko be winnoda be firtata ko lo woday ko be watti parce que be wiya goddum ka hore lawol taw wata be esapde donc don be winday fiita be yejjitu donc c'est normal ko be wata analyse ko wawata lande lay jonde ngarde tammen on presque ko woni gasde fans club Djidji Bouba be wadde soirée mabbe on nirwana samedi be ni wo be invité lay mais nganda siko gonga sna gonga parce que min be yetla lay no tawa ton kan donc kan ye no lay no tawa fans club no préparade fans club lay on kan no préparade ka donc on urmi tanje nade ko kambe buri parde no way wastay woni ko kambe organiser d'accord ok no mi woni be yirde non e yewtereji mabbe no way wastay woni ko kambe organiser mais quand on lay artiste kon dum préparer fi fans club no dum non dum ko gonga be ko surprise inshallah ok lay mi andi no wodi son duado yaltude 3 février kono dañande jama on nanay mo don taw ka ko don wonta premier ah bon goddo nandemo c'est bien ça do e le 3 on hewtu goddo ndara mo ka YouTube nanani mo ton ko si on tigi yari e samedi on da wawa mo nande don taw inna non habboto le 3 habbo mo ka YouTube le 3 d'accord lay Diama TV c'est la première chaîne télévision guinéenne jodo e Dakar parce que il a une goko nieb gongo ni première chaîne c'est la qualité et l'image est-ce qu'à famille c'est la qualité voilà c'est la qualité la quantité c'est la qualité le travail qui paye quoi voilà donc en tant qu'artiste c'est pas la première fois il a Diama TV mais ko hondum yida e Diama TV tawata sa yayi toujours sa mite ta no buttima bernde e der Diama TV no Diama TV mom DJ Bouba min la original faydi ko mi woli mi wawata gaynude parce que faydi émission ji din do de A à Z nyalle den faydi on tigi ala si no ka suudo ala ko ratata ay woni ko min woni ko be ngon ataway faydi ko dum don burata bazade mun ko parce que ko don yewterem de famata e ko piiji godi wayruda nande buy ko don nanata kadi surtout ma kadi min wado musique on piiji buy no ga e duma jidi on tigi beedito on tigi beeditora e munde ok on tigi beydito e mun kadi moƴƴa goddi gono ton bindi gono ton ko ka émission ji gaade yaltata ok donc Diama TV no beyde quoi no min no beydam mi quoi à 100% kadi non quoi merci beaucoup surtout ma ka inspiration no beydam mi à 100% quoi parce que on mi yewtirma non piiji go no feƴƴa ga e lereji go ataway e adday ideji duududi quoi ok voilà musidɓe wonɓe darde Diama TV o nani lay ko woli ko Diama TV ino ɗo mbiɗo wawi wide ko Diama TV woni ɗo ara ko wakkilagol ara e Diama TV siɗon jogui publicité ji kala genre publicité mo jogui ɗon so ngari damal ngal no udditi ko konki ton ko ɓay goɗɗo ombay bafal mum mais na bankangal andi ombugo bafal bankangal e ombugol hara bankaki wona goto mene meɗen yilti bafal ngal tum pour honɗum ci kulle ɗen ari ta naado parce que ko yimɓe ɓen duwa natude haray so on konki haray ɗo nder donc lay ko honɗum fewdiɗa fewnɗo ni ko ganduɗa hoorema la duwa holtude yimɓe ma ɓen wana ko jeyanɗa hoorema
ɗo ni parce que ɗum noon kadi min nayi ko min jeeyi programme samedi on taw ɗum ko programme laay noon woni fans club on woni association artiste on parce que association artiste on kadi e ko min laay woni président association artiste on argi musique ko min laay woni président e alhamdulillah non il y a Alpha Nares mon vice-président il y a Mouss Dada aussi dedans et d'autres artistes tu vois e naafi wondema ko goɗɗum ko sina ɗum wono Alpha Nares hande mo ɓuri mi expérience e musique te mo wattimi natude musique o waray no inna peti a wata wonde président yaware am kono grand John respect à toi a fami kamɓe kadi ɓe préparade parce que kaɓe nanno mi yewtuno kuude téléphone o mi expliquani ɓe ka on ɓe weltori moƴƴa kamɓe kadi eno yaari noon tu vois ɗum kadi ko respect jano ay weltoranogol hoore mum weltanoɓe kamɓe kadi quoi c'est vrai si wi ɗon haray ko programme fans club on lay original on kadi le 11 mars inchallah ɗon e Grand Yoff si Allah jaɓi nde ñanden kadi haray jama o fof no toon quoi donc ko soirée wala ko concert ko soirée ko 100% soirée mais non heɓay ton surprise quoi heɓay ton surprise ok y a pas de problème joni nani musidɓe ko laay original woli kom e ko gonga makko fans club DJ Bouba on ɓe mari soirée samedi aroɗo Nirvana le 28 ci ɗum feƴƴi kanko kadi fans club makko no mari soirée le 11 mars donc ça marche comme ça mais laay mi yilto e ma seeɗa ko fermirten ko parce que toujours min ko ɗum ɗo woni mi fermirta min e artiste laay hino jombi walla laay jomba laay ko marié jogi ɓiɓɓe jalo laay no mari goto ɓiɓɓe goto yo Allah wonɗum waɗa barke mum nene baba ne a o naytira e mangu ok laay e nder aduna ma on ko no ɓurayma mettude yawitede ko ɗum sendidiri yawede e yawitede andi wo si tawi woni goɗɗo no faalama yawade ange makko ɗon yewta famodiron kono yawitiɗoma on famodirta ok parce que manam o waɗirta fiyon famodir andi woɗa sa par exemple ɗum ɗo ko mo andi ko an jeeyi so memi welata ama o wara o mema fiyo mette a faami a arayi awayi hollamo welali lan par exemple yewton négocion o innama joni yaafo on noon o faalama yawade kono yawitotoɗo ma o a woolay tungo yeeto ma sino mettima yomi andu ko ɗum sendiri yawede nden e yawitende ok laay original ko ɗum ɓurayma welde e aduna ma o ɓuttu janno welanmi jan yalla ko en jan ok laay mayin ka ñameteji Fouta Diallo pour le Fouta ñamete mum gon ko honno mum ɓurayma welde tori dernière question mananda hoore ma dama fof no tuno parce que ɓe andi ɗum ɗon mi lanto ɗum laay c'est ko ɗum woni dernière question ga kon haɗa en gayni ko wayntagol laay yummama e baabe ma hombo ɓuranma kamɓe ɗi ɗon nena laabi ɗiɗi taw nenan taw laabi ɗiɗi après noon simi adda babam bindal ka
C'est bien ça. Bonne réponse. Voilà, musidɓe ko enen laayi ka télé Diama TV émission la Guinée ke. Hiɗo andi Bouba wona ko sansta émission men on ko enen fof jeeymo non seulement téléphone on en udditali mo pour Diama o nodde, mais c'est très important kadi yewdugol artiste on pour onon wonɓe darde ɓen andon ko honɗum woni yewde faamon ko honɗum woni intérêt musique ko wona e waɗede ko laayi ko honɗum wonɗa waynade Diama o parce que le temps DJ Bou yan futu taw mi salmina parce que ɓe mi gollitata ɓen aray ɓe sabbi moƴƴa bismillah sama gars yi maa ngi jégalu dama tardé si émission bi bu baax a baax yéen waa afte yëpp ak mouvement yaatal dem dikk maa ngi ziar ñëpp di leen masaw coono encore di leen nuyu bu baax a baax xam naa ne moom xaaroon ngeen émission bi te yi ngeen di ci mais nag man maa tardé xam ngeen na fu ñu nekk ak circulation bi moo ma tax a tardé maa ngi jégalu bu baax ba ànd defar 83 bàyyiwuma kenn duma lim bu ma dem ngeen naane ma te ngaa lim kii lim kii bàyyi ànd defar 83 laa wax waaw régulateur comme chauffeur comme receveur ak contrôleur superviseur bàyyiwuma kenn c'est normal. Merci beaucoup. Ok, musidɓe wonɓe darde Diama TV haray ko ɗo wonde e wayndirde enen e laayi original on andi wona laayi fode oɗo ko original par ce que on daari côté ji fof o memi on jenti kadi sommo yimi on waɗa ɗo clip on taw o holti en kadi o mari son yalto kadi mois de février inchallah ko YouTube makko donc haray on salminama goto kala inde mum nden e yettore mum nden si ko min en samedi inchallah à partir de 14h30 ha e 15h30 maintenant bye bye ciao ciao